نواد سجادو روح سيدي أحمد نلار صلى الله عليه وسلم مbi eɓe calmini eɓe juuro ceerno Abou Tall eɓe ñaago yo Allah sendin mo junna balɗe makko ɓoynamo e jeese meɗen o wi ceerno Abou Tall mo ganduɗa كرس جميع حياته لتعليم أبناء المؤمنين لا نريد منهم جزاء ولا شكورا بل لوجه الله جل وعلا ويشير أبو تال كان بدايرة بل الجولة يقرب الفاتمة كل بني مbi eɓe jetta Allah eɓe duwono ceernoɓe ceerno Abou Tall mo ganduɗa ñoriɗo jadiɗo dendagal gurdam mum fof ala kone haaji muɗum e hammu muɗum so hana jangguide ɓiɓɓe julɓe te o famitata hen haydara kanko ceerno Abou so hana saabu Allah e ñalaɗo muɗum o wi kanko faamiɗo Coulibaly ñalawma hande o gohre mabɓe fof ene jogii ko janngata natti ñohde natti haalde ko wona haaji muɗum sabu aɗa jogii windande kala ɗo tolniɗa wadde nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam ko wi o min husni istislamil mar'i tarkuhu ma la yani e jeeya ko ɓuri moƴƴude e l'islam neɗɗo ɗaccude ngannduɗa ko wona haaji muɗum ceerno Abou Tall ɗacciniɓe kala ko wona haajuji maɓɓe oɗo saahaɓe kucci koye haajuji maɓɓe kala goto maɓɓe fof ɗo tonni ene woni e windande muɗum ene jannga o yimɓe ngala jottu ceerno Abou Tall ko Allah jogii yo Allah yommo moƴƴere ha joni daa'ira ceerno Abou Tall ɗo Dakar o wi eɓe ballodiri e koye mabɓe e darnude ndiɗo juɓɓude hono oɗon ñalawma hannde hono ziyara ceerno Abou Tall hannde o te kadi eɓe ɗamini inchallahu taala ma kanillahi dam won tasal wa ma kani gayrillahi in qada won fasal kala ko waɗa waɗira Allah ma duumo ma jokko oɗo mu nasaba ndiɗo juɓɓude oɗon ñalawma eɓe ɗamini ma jokko hirani fof taw kadi taƴata ha ila yawmi din o wi sababude ceerno Abou Tall eɓe ballodiri e koye mabɓe eɓe jurmodiri eɓe jiɗodiri saabu Allah eɓe jahodira eɓe ballodira eɓe ñaago Allah subahana taala yo Allah yok ceerno Abou Tall moƴƴere daa'ira ballal julɓe e mbi ɗo e dañikor o mbi taare oɗo daa'ira kono taare kadi toon daa'ira gonɗo hon to Paris woni France e ɗowgol banimen debbo Zeynabou ewa Sibor Ba ko jejjita kadi ruƴƴata Sada Mbaye wondude Hadja Penda Matel e Mamma Lelɗo Ba e Ummuyel Samba Lawel ko noonne Hadja Coumba Mbaye to Côte d'Ivoire e Kadja eywa Boura Dia toon to Amérique e Mamma Diaga Ba ɓeɗon jeeɗiɗo ɓe mbaɗi golle mawɗe ɓe mbaɗi jawdi men ɓe mbaɗi fof goto fof waɗi hen kono ɓeɗo kadi mbaɗi hen tawi neɗɗo waɗi moƴƴere yo haala beɗa juuɓe heddiɓe mbawa nande naftoro caggal ɗum ɗon da'iraji meɗen gariɗo da'ira toon to Sinthiou Bamambi e gardugol Aissata Djiby Diallo eywa da'ira kadi Hammadi Hunare eywa e gardugol Zeynabou Malal eywa toon to Hammadi Hunare da'ira kadi Sinthiou Garba e gardugol Follodu Bas o noonne kadi Aminata Acci ɓeɗo ɗiɗo da'iraji gari ɗo ɓe mbi eɓe jetta Allah eɓe jettanma Allah ceerno yo Allah yo moƴƴere yo Allah juutnu balɗe ma an andi ko jinnoɗa hoorema aduna yo Allah waɗane kala ko tiɗɗa yo Allah dande ɓe ngala joɗɗina ɗum ɗo ɓe jinno ɗiɗo ɓe yettin feere fof ne mbanmi yomi haalɗum e yeeso maɗa ko ɗum ɗo nunno ɗon kam sohna Farimata Coulibaly tawi woodi ko manque en ko enen nde tawno ndeɗɗo timmani en jetti Allah ɗo tagore e tagore jettodirta ɓeɗo jettoje nayyi fof noon godani Allah subhanahu wa taala caggal ɗum o wi ɓe calmini tairaɓe nelaɗo Allah sallllahu alih wa sallam wonɓe ɗo ɓe ndewnen hen ceero men ceerno Abou Tall ndewnen hen dendagal jeyaɓe Allah wonɓe ɗo ɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe en ñaagimaɓe ɓe duwaw enenne kadi en yentiɓe duwaw yo Allah jaabon en fof kala ko waɗa ɗo ko falillahi lhamdu ɓe jetti Allah no feewi kamɓe almeɓe dañi por o wi ɓeyɗiɗen yettude Allah kadi sabu oɗo nema mo Allah waɗani en Allah addani en nema ha yetti e juuɗe men sababu o ko waɗiraɓe meɗen rewɓe gaddi oɗo sababu ha yetti e juuɗe meɗen enenne ala ko mbawɗen wiide e wadde so hona walludeɓe e daranade nema o ha Allah ñimna ɗum tan woni ko wodan en hen e duwade nde Allah ñimnata ɗum bi jaahi sey rasul sallllahu alayhi wa sallam
wi ƴetturen ɗo noon koye konngol almeɓe daliɓore fof kamɓe tu konngol ngol ko gotol e mbi Allah jarama noon on jarama oɗo nema ɓe jettiri ɗum Allah ɓe jettani kadi wandiraɓe rewɓe Allah kamɓe goni sababu gadduɗe nema o alhamdulillahi rabbil alamin woni nema oɗo ceerno Abou Tall gandal fawaji tan e mawɗo ala ko mawɗo e suka fof ndendi gandal ko jangude tan sa jangi faama sa faami hutoroɗa ɗum woni gandal o wi kanko ceerno Abou Tall noon falillahi lhamdu o jangi o faami o jangini kadi ɗum woni gila ki hiiɗo ko ɗum wonno ko jewata hen ɗo ɗum noon ko yettere Allah no feewi sabu rawane o haali ɗo almudo makko goto debbo yo Allah yurmomo yaafomo o sankima o ari to galle makko to o wi ceerno Oumar mboɗo yiɗi keɗonoɗami jawharatul kamal o wi an kam to jannguɗa jawharatul kamal o wi emin jogui ceerno goto nan to France to ene wiye ceerno Abou Tall ko on janginta min e ɗiɗo WhatsApp-uji he o wi on de yo Allah junnu balɗe mum hamin jindira o wi omo andi kadi wona ɗum tan o janginta o wi bisimillahi refto o wi debbo o refti falillahi lhamdu jangne nde ene selli machallah o wi oɗo de yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere ɗum ɗo weeɓani ɗum ɗo weeɓani e zamanu hande o saka noon kadi e rewɓe ɗum noon en jettiri ɗum Allah enen fof ene wiye Safi Agne rawane ndeysan o dañani tawtorede taw Allah waɗe makko haajaji o wi gila nden omo weltani ceerno Abou Tall kadi omo weltanimo no feewi ha yeeso Allah sabu ɗum ɗo koye fellude jihaadi jeeya koye fellude jihaadi jeeya janginde tan worɓe ɗum ko jihaadi saha noon janginde rewɓe ɗum kadi ko jihaadi goɗɗo kadi falillahi lhamdu ɓe jettiri ɗum Allah noon ɓe jettanima Allah kadi yo Allah juutnu ɗum yo Allah juutnu ɗum yo Allah jaggan en alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa radiyallahu ani sahabati ajmain man ihtada bihadihim ila yawmi ddin o wi en calni en juurima en kuɗɗorima e sharifaɓe ɓe e dendagal khalifaɓe e dendagal almameɓe e dendagal joom juɗe en e mawɓe to duuɓi e dendagal sohnaɓe dendagal musidɓe kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama ceerno Saali ɓe ƴetti Allah no feewi o wi so tawi ene setto e hunde ko bande ɓuri wawde settanadema kanko ceerno Abou Tall o wi ko miñi mabɓe ko koddiɗo mabɓe kadi ko musidɗo mabɓe kadi kamɓe ndendi ceerno goto ceerno baydinɗoɓe o ko ceerno goto kamɓe noon kecciɓe ko heewi keccuɗomo hedde duuɓi 6 walla 7 on heccuma o wi kono ɓe tawodiri e duɗal o wi banggue ko kalteɗe ceerno Abou ko guila ko suka ko kellifaɗo ɗum ko Allah waɗi ɗum e makko ko joom jinnaɓe moƴƴuɓe kadi baa makko wiyete ko alhaji
Mahamoudou Baydi Tall o wi ko neɗɗo jamanu feewi ene jeeno e kawisaji bama kon Ceerno Abou Tall kanko noddintino arwande on saha montoruji kewani kono jogiiɓe montoruji ɓe ɓe mbi eɓe teski kala nde o noddini arwande heewi wonde ko waktu goto o tan te waylo ene woodi yaha ha ɓooya wona 6 heures moyen wona 6 heures pawɗo wona 5 heures pawɗo kono kanko koode o ƴewata bammakko kala nde o noddini jogiiɓe montoruji ɓe so kaali mbi heewi wonde ko heure goto bammakko ko neɗɗo moƴƴo ko joom diine o wi ɗum e yummakko ne ko moƴƴo o wi kanko Ceerno Aboune ko moƴƴo sabu o yehino ha woppi Qur'ana ha o yeehi Côte d'Ivoire caggal ɗum o nimsi o arti o fayi Matam o jangi toon ha o heeɓi ijase makko Qur'ana nde o fuɗɗi ɗannirade o wi ɗum noon diine so haalama e makko ko donɗo ɗum ko ganduɗo ɗum o wi eɗen ñagonomo tan yo Allah junnu balɗe makko yo Allah moƴƴin battane makko o wi kamɓe arɗoɗoɓe wuuro Sidinaɓe arɓe ɗoɓe ɓe kewani kono noon eɓe itti o wi ari ɗo ko Ceerno Nourou Ba duwinoɗo nane o ko jeerno ko joom ijase alqur'ana Ceerno Sama Saɓarnimo o wi pilmannoɗo ɗo nane o hono Mahamoudou Wane Ceerno Mahamoudou Wane Ceerno Seydi Dia ko ɓarnimo Ceerno Yahaya Sall oɗo bamum Ceerno Amadou Wuro Sidi yiiɗi yumma e baba ko ɗum Ceerno Ahmadou Sall kankone ko bawɗo Qur'ana ko joom duɗal o wi goɗɗo ko Ceerno Mamadou Cissé Camara oɗone ko Wuro Sidinajo e miñi ko ene wiye Aliou Ba kamɓe Wuro Sidinaɓe ngari ɗo lomtade Thiès lomtade Wuro Sidi o wi ɗum noon eɓe duwo tan ziyara o yo Allah yaañi ɗum yo Allah mawnin ɗum no wayi e mon kanko Ceerno Abouni noon kadi o wayi Wuro Sidi dente Wuro Sidi ɗe fof on wurtini ɗumen to diine e to tarih e to l'islam e to jokkere en ɗam noon Allah waɗimo kanko Ceerno Abouni ɗum ɓe jinno settade makko jaafo ɗon ɓe calmini ɓe juurima ɓe ñaaguima duwaw إمامي كل أحيانا فشيخي شيخ تجاني إمامي كل أحيانا وريس الختم أدناني موسيق كل لا إله إلا فشيخي شيخ تجاني إمامي كل أحيانا ختم أدنى سيف تجاني إمامي كل آيات وأجل فتحت البادي وزدنا شبد كل وأجل فتحت البادي وزدنا شبر أعمال أيوة أجل فتحت البادي وزدنا شبد كل وأجل الفتى ما يجعل من جربي ما يصرفه مرنا يركي صرفه مرنا يركي صرفه مرنا يركي جرى أبوتان يركي ما يوم جرى أبوتان يركي ما يوم أبوتان يركي ما يوم جود دوك جركي ما يوم منتفان يركي ما يوم سيدي بان يركي ما يوم سيدي بان يركي ما يوم wonno Cheikh Tidiane heewi ɓerɗe men
nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alih w sallam heewi ɓerde men ɗum noon kewɗo ɓerde ma sono yime a yiɗa deƴƴe kono kadi ta o hokkani woni koye hirde sabu ɗum mbir sono naata e lamba so tawi bawɗi cerkitani a wawata nadde e lamba he il faut ɗi cerkita mbawa nadde e lamba he ɗum woni so Cheikh Tidiane haalama hankantine mbawa hankantine an fittalu ma wawa weltade mbawa hankantine yaade so ruumu nelaɗo Allah mbawa yaade ruumu Cheikh Tidiane mbawa nadde kuccita yimɓe mbawa haalde Cheikh Tidiane hade men aroyde toon taw oɗo Sharif Cheikh Oumar mo garduɗen e wondude délégation makko so mbi eɗen lima tan en juumat rewɓe e worɓe en tawi ɗo musidɗo men Farmata Coulibaly en tawi ɗo musidɗo men Aminata Thioune koye men ɓe jeeya e jiidade min gardi ɓe oɗo Sharif Cheikh Oumar o woni ɓi Sharif Ahmadou mo Matam Tamarowel sa nani Tamarowel ngel ko ɗon o ɓaggotono o ari ɗon Tamarowel ngel ko tokosel omo ɓaggo hen ha Tamarowel ngel mawni ha watti wadde Tamaroje ɗe ne teɓɓito ene jana e makko no mucci sukaɓe ne mucci ɗum waɗi wiyete Sharif Tamarowel alay saago yimɓe ganda ko ɗum woni Tamarowel sa nani ngel ɗon Tamarowel ko Tamarowel ngel o ɓaggotono kanko Sharif Ahmadou ha Tamarowel ngel mawni o watti wiyete Sharif ɓaggotonoɗo e Tamarowel ki o kanko Sharif Ahmadou o ari ko goto ɗo e Sénégal o tawani ɗo nene makko o tawani ɗo bam makko kanko goto bajjo cum o ari ɗo e Sénégal o wi kanko Sharif Ahmadou soko Allah jaaɓi min fof mon wontu Sénégal jom sirubatin e kalisaji neɗɗude adunaru fo jamaɗo jom sirubatin e kalisaji neɗɗude adunaru fo jamaɗo wonima wasutan e wonde ɓiɗo Sharif Ahmadou o malaɗo jom sirubatin e kalisaji neɗɗude adunaru fo jamaɗo dairatul huda wa salami latima kolaɗo mumjidaɗo Allahu akbar on ɗon woni Sharif Cheikh Oumar jooɗi ɗo ba makko yimɓe fof ne gandi ɗum Sharif Ahmadou won mawɗo goto ceerno Mahamoudou haali ɗo joni wi ko ceerno mum ceerno Salif Diop o wi ko ceerno mum aha mboɗo sikki so tawi en kaali ɗiɓe wonde ceerno mumen ɗo e Sénégal ko ɗo mbaaleten kala wona waso kala ceerno gonɗo ɗo e leydi he jotoniri e Sharif Ahmadou ɗum ko mum ala oyo kanko Sharif Ahmadou o wi mami mi ari komi goto mami wontu Sénégal fof hande sa ƴeewi kanko woni Galoya kanko woni Ɓoki Diawe kanko woni Matam kanko woni Hoɗofonde kanko woni France kanko woni Amérique kanko woni Espagne kanko woni on ɗon woni Sharif Cheikh Oumar oɗo o wuuri duuɓi 150 to won guuru ɗum kalane kam kaɗa haala tanum nelaɗo Allah aɗa haala Cheikh Tidiane Allahu akbar dartinima ko gonga so wonano gonga hawta e Allahu akbar heegi kanko Sharif Ahmadou woni Sharif Cheikh Oumar gonɗo ɗo aɗa minen min ko boyinaji naji komi dungonaji komi hoora fonnaji to banggue hoore boyinaji minen goni almameɓe minen jeeyi tabalde to banggue dungo minen goni almameɓe minen jeeyi tabalde to hoore fonde ko noon somi woppi foof mi rewi oɗo Cheikh Oumar oɗon gandimi ha ngal wonko tagi mi rewde makko heegi sa woni ganɗo a woni ɓi moƴƴo a woni toroɗo a woni ɓi toroɗo a woppi gueɗe ma foof a rewe neɗɗo wonko tagi dewɗa e neɗɗo o ɗum noon gara e ndewene Cheikh Oumar keɗen jiyon ko jiimi ko memon ko mimi ko loɓɓol ɗum ko loɓɓirlimi ko dañno ko dañi ko amma Sharif Ahmadou son perti haal ɗum ko ɗo mbaaleten wona ɗum woni ko jaaten en ɓurno tan en jinno tan jubbude hen seeɗa ene jeeya e karamaji makko tan kanko Sharif Ahmad waji goto leydi no arde makko
ana yimɓe ne lemsi o wimo Sarif o wimo naam o wi ko ana ko waɗi a ɗannota a yahata Gabon a yahata France a yahata Amérique a yahata hay nokku gonɗa tan ko matam o deƴƴi ha ɓoy o moosa andi kam soma haala o moosat o futtina gite ɗi kanko goto tan dañi ƴettuɗo feɗelu makko o waɗani solojima o yaltina yitere nde o momta ha laaɓa o waɗa noon kala baɗɗo ɗon wumo wonta humto ha yowmal qiyama allahu akbar kanko goto dañi ɗum so lojima o waɗa ni yitere nde o yaltina o jiima hen o itta lojol ngol o ɗakkita ɗakko yaa goɗɗo fof e wonno o wonta yi waaji o wona e haalde lettedele o wimo waat seesa mbaɗa anda min somi ɗannima laawol gotol Gabo ceernaji fof ɗanni toon wonta dañ ha yawmal qiyamata ɗum hade mi ɗannaji ɓadde oɗo ɗannu ɓaade fof ɗannima feere ɓe dañata e ndesmama on sabu o waɗa o ƴettat ko wonto ngo fof ha laaɓa o ara o nawa o wi ko ɗum hade mi ɗannade on ɗon Sarif Amane noon kotamu Cheikh Oumar jibinima ko Mariam jibi ɗum ko Adim jibi ɗum ko Cheikh Oumar to banggue Cheikh Oumar kotamu Cheikh Oumar kanko oɗo Cheikh Oumar ko Cheikh Oumar o innira ko Cheikh Oumar wi bam makko sa jibini oɗo gonɗo reedu nani mum wi yam innir ɗum min Cheikh Oumar bam makko fini Oumar mo halawar dariɗo e diine mawlini feeñi amarif tanu nulaɗo e Cheikh Oumar ko sadamato ngara ceera e hadaro ko joni ko darimi e tanta he ko gandumi ceerno Abou Tall sabu ɗum neɗɗo ko kadi ɗi tan andirte kaala yimɓe nganduma maala yimɓe kaala e ma yimɓe nganduma sallam turam kadi haalɓe ɗon ɓe pop ko julɓe ko tijjaniyankoɓe jaraniɓe pena ko mawɓe ko julɓe jaranani ɓe fende e ceerno Abou ɓe kaali ɗo gueɗe ɗen ɗon gueɗe so neɗɗo wiyama mum tan gayni golle en fuɗankoɓe mbiyata gayni golle wadde ceerno Abou gaynuɗo golle holɗen gueɗe ɓe mbi ko jangguinowo alqur'ana ɓuuri mawnude almudu fof ko jangguide alqur'ana seeɗa becce julɓe nanna toon alqur'ana ɓe mbi kanko ɗum o waɗata kanko ceerno Abou go hayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama wa hakada ɓe mbi ɗiɗi ko jangguinowo asrar te asrar yimɓe ene gandi ko wiyete ko baaɗini ene woodi baaɗini ene woodi baaɗiniɗi baaɗini ene woodi batti baɗaniɗi baaɗini ɓe mbi ko jangguinowo ɗum mbiye ɗiɗi ɓe mbi gila ko cukalel ko tewowo Allah alifan nuska wal ibadata wal halwata iflan hakada nujabawu ɓe mbi ko ɗum sallallahu sallam gila ne woni cukalel ko tewannoɗo Allah meeɗa rewde cukaɗo ɓe mbi kanko o rewande cukaɗo taare woyyo ceerno Abou Tall ceerno Abou Tall ko noon de kaali wona tegi gila nane gonnoon koye hetta ɗon somi ummimano daña ko kalme makko mbiɗon ko moƴƴo mbiɗon ko julɗo mbiɗon ko tijjaniyanke mbiɗon ko jokkowo enɗam ɗum tagi onon mbaɗanamo ziyara oɗo onono mbaɗanamo oɗo kikiɗe min meeɗa hawrude oɗo kikiɗe kono noon hankkadiri min gonta warde hawrude o kikiɗe sabu oɗo kiri ko kikiɗe malal hen onon wonɓe ɗo ɓe fof kon malaɓe mbiye amin pourquoi kon malaɓe wona ngoɗo wela ngoɗo haala sa juuroyima ganno a juuroyima joguiɗo gandinowo yimɓe ko malayikaji Allah ndewata e ma ha jettoɗa ganno o sa jooɗima yeeso ganno o ha ummima ko malayika jotto ɗon ha yawmal qiyamati ene wirta baraji ko an jeeyi on dañi ɗum to jooɗi ɗon ɗo allahu akbar kadi sa ummima aɗa faydo ganno ko malayika rewata e ma kala ɗo jabbuɗa malayika o ƴetta leydi ndi ɓe caawa ɓe nawta leyɗele hefereɓe kala jabɓuɗo heɓe kala toon kala jabɓuɗo hen jaɓa Allah an o janoɗo ziyara o jeeyi on dañi ɗum mbiyeɗiɗi ɗiɗi on dañi taneɓo o sa ummima galle ma aɗa notiyo ceerno Abou Tall aɗa notiyo ceerno Abou Tall sabu ko wiya hen ko fof ene ceerno Abou Tall ko gandu ko gandinowo ko moƴƴo
ko ɓi moƴƴo ko jalkiniɗo a ƴewno jomri an o ko jalkini sinno ko nen toroɗo goɗɗo heɓatno ko dow kifno kono mono hooɓi yeeso taɗum nelaɗo Allah ko ono mandi nelaɗo Allah o mandi Cheikh Tidiane ganndum nelaɗo Allah ganndi Cheikh Tidiane hokkano huccita e taɗum nelaɗo Allah seydi tal taɓel ngel sa ummini waɗa yaha malaikaji Allah wiyata malaikaji ɗi ko kaari ɗi kaari ummima ene fayto musidɗam ceerno Abou Tall ginde inde makko o malama aduna e laaga mi rokkimo galle aljanna on keeɓi gono makko galle aljanna yalla ko fati amin ya rabbi ɗum ɗon jinnoɗen jubbude e ceerno Abou Tall ceerno Abou Tall wi salmini Sharif e dendagal Sharifaɓe tawtoraɓe ɗo ɓe fof salminago ma to banggue musidɗagal an Sharif Cheikh Oumar Haydara e darde ma e timmindema ñalawma o ene suuɗi ko anda e ko andaka fof ko an wat a timmini to duwaw ma to gollal ma to miijo ma to pellital ma yo Allah yoɓe moƴƴere caggal nde o salminma an Sharif Cheikh Oumar o kanko ceerno Abou yo salmini khalifaɓe ɓe almameɓe leegal ngal salminago heerigo faade e maɓɓe sabu tinnare maɓɓe e teddudeɓe e teddindeɓe sabu duuɓi moɗon ɗi on teskahi ɗum gila subaka oɗon ɗo eɓe gondi oɗon gondi kini ɓe tinani tampere e lor jonde fof oɗon muñire Allah ɓe beltanima on yo Allah yoɓ on moƴƴere amin ala ko wawi wadde ni noon so hona l'islam e tijaniya wonno l'islam no Allah wirini tan eɗen jiidi yumma e baaba mo Allah rokki on annora e pittandu muɗum o haaɓa ha juulde o haaɓanta julɗo no sifori fof o wondate mum ha fii mum gasa ɓe gaynida ɓe duwodira o wawa yaade o wi ko ɗum ko l'islam tan wawi ɗum e tijaniya yo Allah yoɓon moƴƴere noon yo Allah yoɓon moƴƴere musidɓe arɓe ɓe kamɓene kadi yo Allah yoɓon moƴƴere ɓe beltanima on no feewi nde wonno bande so noddi a nootima wona nodduɗo o teddi de ko nootiɗo on woni tedduɗo noddude saɗani saɗi ko nootede nde wonno notogol ko weltare e weltinde nodduɗo wadde an noddaɗo an ɓuuri teddude ɓe on jarama noon yo Allah yoɓon moƴƴere bandiraɓe jiidaɓe wuuro ardaɓe Thiés kamɓe ne goppi golle mabɓe ɓe uddi bidikaji mabɓe ɓe goppi jangirde mabɓe ɓe garde men sabu endam e tijaniya e l'islam to ƴiƴam yo Allah yoɓon moƴƴere dairaji ɗi ɓe beltini ɓe beltanama ɓe tinni ɓe tini ɓe tintinama kadi ɓe tintini ɓe gandini yimɓeɓe eɓe belti yo Allah yoɓon moƴƴere ceerno weltima ɓe ñaagui Sharif Cheikh Oumar yo duwo dendagal ɓiɓɓe julɓe ɓe kamɓe fof nde Allah waɗantaɓe goto fof yidde muɗum taw ene heeƴa e muɗum amin duwonoɗa en yen tawde oɗo saaha mo wuuri eɗen celli eɗen cellira ala ko woni goƴe men so wona rendude ɗo henno no mbaɗɗen hikka ni mbaɗen noon kadi mo wuuri amin o wi omo duwona e rewɓe ɓe o wi Sharif ya duwona rewɓe ɓe yoɓe tabit e diine mabɓe yon tabit
e cuuɗi maɓɓe yoɓe tabit e sharia allah o yoɓe tabit e laawol cheikhna ahmada tidiane yo allah rokkuɓe peewal tabirngal bi jaahi seydil wujuji yo allah jaɓanɓe tuubo buya kala koɓe tuubno yo allah jaɓanɓe ɓe beltima noon dendagal arɓe ɓe mantiɓe ɓe jaariɓe ɓe jaafnimamaɓe sabu tampere gargol e jonde ɓe ñaagimama ɓe yakuya bandiraɓe assalamu aleykum sohmu nene wi salli on o yaoudu billahi min alcheytani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin salmini bandiraɓe o wi o salmini bandiraɓe fof salmini hono ceerno men o salmini ceerno men sharif meɗen hono ceerno men kadi hono ceerno meɗen kadi Abou Tall min Abou Tall e babam o wi ceerno Abou Tall e bamma ko huɓi debbo huɓi o ko ɓi debbo o ko ɓi gorko kono hande to noymin to kono hande to nawi to haymo andano jangde haymo andano jangde andi hande oɗo whatsapp whatsapp sa yi min keeɓi wifi sa yi ɓe keeɓi wifi amin jangga hen eɓe jangga hen min kaldane samba ɓe kaldane samba so wona qur'an so wona qur'an o e joom galleji ɗi kono goɗɗum min ngala kono goɗɗum ɓe ngala hen ceerno Abou de holli min de o Allah holliɓe Allah holli min nelaɗo o holliɓe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e daira gonɗuɗo e Dakar o Farmata Coulibaly hono Fatimata Coulibaly mawnamen ko mawniɓe ko kawamen ko kaw mabɓe ko baabe mabɓe ko jaati mabɓe par ce que nde mamma ko o wiide mamma kuumide jippi ko mamaɓe ɓeydade gangueɓe no minen fof komin famille noon kamɓe fof koye famille minen jeyda Wuro Sidi kamɓe jeyda Wuro Sidi kono ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo moƴƴo ko joom ɓernde moƴƴere ko baɗɗo fayida sa yi minen fof min gummima sa yi kamɓe fof ɓe gummima Thiés min goppi hajuji maɓɓe ko Allah e nelaɗo e Abou Tall e ceerno Abou Tall e Fatimata Coulibaly e ɗum noon ko yettere o wi ko yettere Allah kono jangde nde premier daira ballal juuɗe ko minen ko kamɓe deuxiéme ne woodi troisiéme ne woodi quatriéme ne woodi o ha sane woodi kadi noon o wi ngare daira kono kala garowo yo arde konngol joom galle kala mo ardani konngol joom galle nene ko min jibinma o wi ko munene min jibinma kono min cohlani garowo joom galleji ɗi enen jaadi hen par ce que kanko o haalata ko Allah ko nelaɗo o haalata ko Cheikh Oumar ɗum noon kadi ko yettere Allah Abou Tall kadi ceerno Abou Tall oɗo wona pour jangde makko joni wona daira WhatsApp gila Wuro Sidi gila ndeɓe ƴogoyta ɓoyni omo dadi o yaha ceerno ndene min pamɗi kono so jangi kono keɗono ceerno Abou Tall wona hande o woni ceerno Abou Tall wona farais kadi kadi wona WhatsApp o kadi waɗimo ceerno Abou Tall depuis kala c'est pas maintenant non en jetti Allah